Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jam Abdallah Hetto Mbela. En ngarti haa hannde nduɗo deftere Ngaska Jamma, deftere musidɗo Ceerno Yaya Sarr. Tawi en ngari noon e majjere Nalla Tokosel. En ngariino haa hannde jubbude seeɗa e ngonka Mammel e iwdi mum. Ɗum noon ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi, caggal nde Mammel wondi e laamɗo hono Nalla e majjere Nalla Tokosel, eɓe laawol eɓe kowa. Ɗum noon ko e ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. To Mammel woni e sunuɗo, ina hatti ko heewi e ngonka mum. Kono won ko hesɗi ko jogori wuuroyde caggal nde Nalla wii mo o foti ko arde ɗo ngaari mum ndi, kañum waɗɗo pooɗa. Kaan haala ina betti mo no feewi. Gila ndeen ko e miijooji o wonno. Kono tan miijo ngo wayliima, goɗɗum jolti e ɓernde makko, dimbini koyɗe, poore ñakki e hetto yeeso. O haali daande dow, o wi ko ko weli laamɗo tan foti waɗeede, kono ɗaccitam e poora. On sahaa tawi ñalngu ngu woɗɗoyi. Mammel ardiri no woowirnoo ni. Nalla ɗo hetti caggal ɗo ina weltini Mammel e no ɗoftori ɗum ni. Laamɗo ina miijo, so mi tawri Nalla Tokosel wuro, ma mi addu ɗum haa e junngo Mammel, mi wiya ɗum mi waɗi ɓinngel am ngel e juuɗe ma. Korsa laamɗo ina mawni e Mammel. Yeɓor mo yeɓara Mammel o usti mette e faayre nde wondi ɗe. Ɓe ñalli yaade, ɓe kiiri yaade, alaa mo ɓe potti hay gooto. Eɓe njeewta e oon jamma daande les no suudu hooɓe ni. Leelewal 16 ina ummoo, eɓe njettoo e wuro Hamaddeede. Mammel wi, en kaɓɓittu mbaalen walla en mbaaltoytu wuro Hamaddeede? Nalla jaabi e newuya, wi ko waɗi en ñallude ko haɗata en wallinde. Ni woni ɓe ngoomi wuro ngo, ɓe ketti ngo bannge rewo, ɓe njawti. Ndoogu ina fooyna, eɓe njettoo galle Nalla, tawi ɓe mbaɗi jammaaji ɗiɗi e laawol caggal majjere Nalla Tokosel. Nde ɓe naati galle o, reenooɓe payi e maɓɓe. Haa gooto heen jaggi e jaaynol ngaari laamɗo, udditani laamɗo damal hoɗorde mum. Nalla jippi, ɓanndu ina ɗaasɗi, fayi nder suudu mum. Keccel hono Njabel, joom suudu makko o, ummii fayi e makko, weeɗi mo junngo, wi, "Holto ɓinngel am woni?" Nalla wi, "Ene gasa ko Mammel ɓuri mi laabeede." Ɗoon e subaka he, Mammel renndini wonɓe galle ɓe fof, gila e reenooɓe haa e gollooɓe golle goɗɗe, ngam haalande ɓe no Nalla Tokosel yaari. Ni woni ɓe ngoni e daɗɗude peeje no ɓe njiilori suko. Buubu wi, "Mbele Demmba Ñelel ƴeewaano laawol ngol ko adii nde njahoron?" Mammel ndaari suko gorko ko juuti. Wi, "Ko waawi heen wonde fof ko njiilaw heddi." To ɓe ngoni e daɗɗude peeje ɗo tan, haa Njabel hiwri daande dow. "Feeram boni, ɓinngel am maayi e ladde." Mammel wi, "Njabel, artir hakkille ma." Mammel fecci worɓe ɓe e goomuuji ngam yahde to galleeji e suuraare. Ngam ɓe ƴeewa so alaa kawruɗo e maggel, nawa ngel toon e galleeji Suuraare. Suuraare ko galleeji joyi, ɗi ngoni ko e leydi he. Nawre e majji tan ko majjere. Ko nde waawi wonde fof, so neɗɗo walla jawdi. Ine jeyaa e sarɗiiji leydi ndi, kala koccuɗo ko majji, yo naw to galle Suuraare ɓurɗo ɓadaade ɗum. Ɗiin galleeji won waɗaaɓe toon ngam toppitaade ko addetee toon ko. Kala ko addaa e Suuraare ko laamɗo o jogii geɗe mum fof, gila e ñaamdu, yardu, safaara e ko nanndi heen. Kono kala ko woni ɗoon duuɓi tati, joomum yiytaaka walla so jawdi, joomum yiytaani ɗum, hankadi yaltinte ɗoon. Ndeen noon, kono Nalla yiɗiri tan waɗirta ɗum. Ina heen, o adda to galle makko to, walla o totta gooto e hilifaaɓe diiwanuuji ɓe kuutoroo. So tawii majjere nde ko neɗɗo, on so duuɓi tati ɗi timmi yiytaaka, ko maccuɗo wontata. Kala nde koreeji mum njiiri ɗum caggal duuɓi tati ɗi, ma cootta neɗɗo mumen. Kikiiɗe kiirɗo, Buuba en ngarti ina ngaddori ngaari ndi. Keccel hono Njabel yii ngaari ndi tan dogi fayi e maɓɓe. O wi: "Hayyo, ɓinngel am." Nalla giddi, woni e waɗde toŋo lowƴel haa fotti e Buuba en, wi: "Holto laamɗo woni? Holto ɓinngel am woni?" Buuba wi: "Heddiiɓe ɓe ɓenni, sibu ko ngaari ndi tan yiytaa to diiwaan Hammat Deede to." Kamɓe fof ɓe ngarti, ɓe njiyaani. Ko ndeen Nalla felliti wiide yo ɓe noddoy Demmba Ñelel. Mammel wi yo bawɗi maanje njaltu, jeeyngal mawngal waɗee, yimɓe kawroy dillere, mbele so yimɓe ɓe kootii, njiilaw ngu ina huuɓtidini leydi ndi kala. Nalla wi alaa, Demmba tan ina yona. Buuba addoy poora, fawi heen jappeere, Mammel diwi waɗɗi ngam noddoyde Demmba Ñelel. Kala nde Mammel ummii, ko Buuba addunoyta ɗum poora. Kono o meeɗaani waɗɗaade mabba. Sibu e aada leydi ndi, kala mo njiiɗaa ina waɗɗii mbabba, naamndal alaa, on ko maccuɗo jaggiraa. Ɗum ko e njuɓɓudi leydi ndi jeyaa. Ko hono noon kadi, kala kilifa ko puccu woni daaba mum. Woɗɓe ɓe ngonaa maccuɓe, kono kadi njaggiraaka hilifaaɓe, ɓeen ko gelooɗi ngoni daabaaji mumen. Laamɗo e ɓesngu mum ko gayi ngoni daabaaji mumen walla geyni maccuɓe. Ɗum ko e aada ɓooyɗo. Ko ɗum saabii Buubu waɗɗotaako e poora. Buubu ko jinnaaɓe mum ɗiɗo fof maayi gila ko suka, addaa e galle laamɗo, kono wonaa maccuɗo. Mammel waɗɗi mbabba mum, dimmbini koyɗe, poora giddi, ñekki ñekko ɓowngo. Buubu darii e damal galle, ina sooynoo Mammel haa majji. Mammel naati e ladde, alaa ko Mammel jogii so wonaa jammbel mum tokosel, ɓannde nde ina sooma kire e kaalis daneejo tal, ina hoobaa to seɓɓe to. Nde o ɓadii diiwaan mo Demmba Ñelel hoɗi o, tawi ko Allah sara heedi. Mammel ina sooynoo to bannge mum funnaange to, cuuki mawki ina wiimtoo. O yettii e galle Demmba Ñelel o, tawi sukaaɓe ina ŋabbi e dow lolluuji, ina cooynoo cuuki. Sukaaɓe rewɓe worɓe fof, daande ko wootere, ladde nde fof suuɗi. Nde suddiiɓe Demmba Ñelel ɓe mbismii mo, ngaddani mo ndiyam o yari. O naamndii hol to Ngañ woni. Ɓe mbii mo Ngañ dey, gila subaka ko dawnooɗo hedde daw ñalla haa jooni artaani. Daw ñalla noon ko ladde yaajnde, ina waɗi heen to remetee e to remetaake. Kala lekki ki njiɗɗaa dañde ko toon dañataa ɗum. Mammel ardaano jooɗaade, kono o felliti fadde Demmba Ñelel haa nde arti kala. Cumu ladde nde ɓeydiima yaajde, yimɓe ɓe ɓeydiima faayde, sabu cumu ladde wonaa ko woowa. Sagataaɓe diiwaan o kala ɓabbiti ngam ñippoyde cumu ngu. Naange ina muta, eɓe ñippa haa jamma. Ko ndeen ɓe ñifi hoore cumu ngu. Kono eɓe cooynoo naanangal boɗowal to dow maɓɓe. Ko ndeen ɓe njenanaa cumu ngu ina yaaji. So diiwanuuji keddiiɗi ɗi njantaani heen, alaa mo anndi to musiiba o jogori haaɗde. Sagataaɓe ɓe pelliti hootde haa weeta, sibu to cumu ngu hetti to, ɓe ngalanaa ɗum laawol, te juuɗe cumu ngu, te juuɗe cumu jamma alaa ko hoolni heen. Ɗo Mammel jooɗi ɗo, sahaa e sahaa kala ummo daro ngam sooynaade cumu ngu. Nde jamma o woɗɗi, wonɓe wuro ɓe fof ɓamdi cumu ngu koy woɗɗaani, alaa ɗaaniiɓe wuro ngo haa teeŋti e galle Demmba Ñelel. Ko ngoƴa mawɗo ɓe kiirti. Mammel kam, hay hiraande nde ɓadinanoo, hippiraani lahal ngal. To Mammel waɗata buklet baklet ina ummo, ina jotto, te wayrondirta haa soynii yimɓe ina naata galle Demmba o, ina nguundi neɗɗo. Yimɓe galle o fof paayi no feewi. Kono faayre maɓɓe ɓeydi ɗum ko won mo ɓe ngaddi ngam Demmba safra ɗum. Leelewal ngal ina weli, nde yimɓe ɓe ɓadii tan, gooto e sukaaɓe Demmba ɓe wulli: "Feere amen bonii, baaba maayi." Gooto e adduɓe Demmba ɓe wiyi: "Alaa, o maayaani, ko jeynge tan tampini mo." Mammel nani ndeen daande tan giddi, giddiri e lahal kippinoongal gila naane ngal. O alaano haaju ngam heppere e faayre nde wondunoo nde. Mammel raŋani Demmba, yiɗi ɗum memde, kono juuɗe makko ina njaggi lahal. Ko ɗoon o anndi o waɗi ko hirsini. O sorti seese, o joƴƴini lahal ngal. Mammel arti wiyi: "Ngañ, ngañ, ngañ." On uumi, kamɓe fof ɓe ɓamdi: "O maayaani. O tampu ko nguleeki jaggi mo." Ɓe ngaddi kosam ɓireɗam ngam yarnude mo. Mammel naamndi sagataaɓe ɓe no ɗum ardi e Demmba. Mammel naamndi sagataaɓe ɓe no ɗum ardi e Demmba. Gooto e maɓɓe wiyi: "Nde min ngari e makko nde, omo haala." Demmba naatnoo ko e suttere, ina yiiloo leɗɗe ɗe safrirta haa jeynge tawi ɗum toon. O tinaani cumu ngu ina e ladde nde haa jeynge naati e suttere nde. O woni e ƴeewde no ñifiri, ndeke jeynge nge koko sarii e nder suttere he fof. O yiɗi yaltude, kono wonaa to mbeleɗaa fof ndewa e suttere nde, sibu ende sukki, te ko leɗɗe ñaaɗɗe njeekondiri e mayre. Demmba ƴefti leɗɗe kecce ina ñippa e jeynge nge, mbele ma dañ laawol to rewi haa o yalta. O yalti e suttere nde, o ƴetti cate gelooɗe, o haɓɓi e koyɗe, o haɓɓi e koyɗe makko ngam o daña no yaɓɓiri e ndoondi cumu ngu. O yaha to karawal ngal o soynotoo ngal haa ladde nde ɓuuɓa. To yahata to karawal to, ko ɗoon nguleeki ki ɓuri mo doole, omo yana e leɗɗe kuɓɓuɗe, ndoondi ngulndi, omo ummo haa o yetti to toccoonde to. Nde ndoondi ndi ɓuuɓi, omo wondi e tampere e nguleeki, ko ɗoon min tawi mo, omo leli, omo tampi, kono ndeen omo haala. Ko nii o haaliniri min. Nde oon gayni jaŋtaade, ɓe ngoondii mo, ɓe naatnoyi mo nder taarorde makko. Ɓe ɓoorni mo wuroyel koyngel. Sahaa kala, wooda jaltuɗo wona e soynaade naanagal jeynge wonnge ladde ngal. Nde jamma o woɗɗoyi tigi rigi, Demmba Ñalel woni e uumde uumaali mawɗi. Mammel wiyi, "Ngaddee ndiyam, ƴeewen so omo yara." Jooni kay, Mammel yejjiti nelal, ngoña mo wonti gooto. Ndiyam adda, ɓe ngeti yarnude mo, kono ko heewi e majjam wolti rufi. Nde korel loonde deeƴi e loonde, kala ko dillanno e Demmba Ñalel darti. Nde fajiri seekotoo, tawi ko Mammel waɗɗiima poora, yalti wuro ngo, njiiɓoor ina ɓeydini ɗum. Mo sawndo beelel combi ngel Demmba Ñalel heewno uftoyde ñawɓe ɓe safranno. Omo nana Sadio ina fiya jaaynde tabalte. Omo lima haa timmi cappi jeeɗiɗi. Mammel fooɗi labangal, poora darti, o yiili hoore, o wi: "Ngañ yehi." Mammel naayi galle Nalla, tawi Buubu ina jooɗii sara reenooɓe galle ɓe ina yeewta. Buubu ummi, fayi e Mammel, wi: "Mbele a dawi noon law?" Mammel dimbini hoore. Suka gorko jaggi e nofuru mbabba ba humoyi. Mammel fayi to Nalla. Laamɗo wi: "Mammel, nani cumu mawngu ina e ladde nde, te wiyaama ko toon cumu ngu ɓuri yaajde." Mammel jaabi ina yoomi, wi: "Musiba o haaɗaani tan e sumde ladde nde, sibu joom norgal men yehi." To Mammel simtata maayde Demmba ɗo tan, haa hikkiti bojji mawɗi, inaango ngo dillini Buubu to wonnoo to. Buubu giddiri noon, ari tawoyi ɓe to ɓe ngoni to. Buubu meeɗaani waɗde ko nanndi e ɗum. O meeɗaani ɓadaade so Mammel e laamɗo ina njeewtida ngam hurum. Kono korsa ngonka hakkunde suka o e Mammel, o waɗi nde o teyaani tawoyde ɓe. Buubu ndaari no Mammel woyirtini tan, kañum ne ƴoori daande woni e woyde. Mammel heñi fooɗi mo, woni e momtude gonɗi mum. Woni e wiyde: "Deƴƴu, deƴƴu." Kono daande Mammel nde ina reɗɗi. Nalla giddi, wi: "Demmba yarata ni tan." Jiiɓoor ɓeydini laamɗo. O ummi, o fayi suudu makko. Mammel wi, Buubu, aduna ko ngaska jamma. Te ko ngaska ɓurki boyli kaaƴe luggiɗi. Buubu wi, Demba wino ni no boyli kaaƴel mbayi luggidde e hellude ndiyam, ɗo e duuɓi seeɗa maɗi kor haa gurel ngel egga ngam ŋakkeede ndiyam. Mammel deƴƴi. Buubu wi, walla a jaɓaani ɗum? Suho rutti namdal gonngal. Mbele jeynge tawi Demba ko ina ɗaani, hangi sumi ɗum walla? Mammel wi, alaa, nge juugmo tan. Buubu wi, ko kanko woni? Holko saabi omo dawa? O yomnaaki Hawye ko jogori hettoyaade mo. So tawi o yomninanooma hoore makko, o sumata saho maaya. Mammel ɓamti gite, ndaari suko gorko, o wi, mi wiinoma jooni aduna ko ngaska jamma, te ko ngaska luggiɗka. Mbiɗa sikki wonaa jomnal waawi hollude neɗɗo ko woni e ngaska ka fof. Ma taw neɗɗo membor tan haa. Suko o jiiɓi e haala Mammel ka. O ummi o yehi. Mammel rewni mo gite. Mammel woni miijaade. Ngel cukalel dey miijiima miijo mawngo. Timngal hollata ko mbajjiri wirni. So nalla gooŋɗiniino, fodoore haytata, te rentaade haɗata fodoore. Mo gooŋɗin mbajjiri. Ina laaɓi so waɗi ɗum, tampata. Mammel ina teeli, ina miijoo goodal mbajjiri e kawniiɗi mum. Nalla naati nder suudu, tawoyi toon joom suudu mum. O tawi ko oon ina fijira kaaƴe, ina waɗa tenngo ngam welsindaade mette mum. Joom suudu o werli hayre tenngorde nde dow, ina sakki junngo haa Nalla tebbi hayre nde. Wi, mbela a tinaani kabaaru bonɗo mo Mammel addi o? On yurmikini, wi, ɓinngel am maayi. Nalla wi, Demba Ñelel kadi maayi. Kamɓe ɗiɗo fof ɓe ndeƴƴi ko juuti. Nalla heɓɓi heewi njabel. On ɗeŋƴi. Sibu o woowaani nande nden innde e hunuko Nalla. Gila o naati galle laamɗo, ko keccel tan o noddirta mo. Oɗo musiiba, elle Demba ko jiinooɗo ɗum, sibu nde Nalla tokosel jibinaa nde, tiimooɓe ɓe kala nde kawrunoo ɗo nde, min njiino Demba Ñelel ina yonngini, te heddiiɓe ɓe ina cofti. Debbo wi, ɗum dey ɓooyi. Nalla wi, Demba en ene njiya ko araani taw, sibu henndu mawndu nawndu Nalla tokosel, nguuɗo cumu e bonde, so ina jogori arde, alay sago Demba yiya ɗum ko juuti. Keccel wi ko goonga, sibu Demba wiino boyli kaaƴel ina njogori horde, te jooni ɗi mbatti irɗude. Ɓe ndeƴƴi, keccel woni e ƴusde. Nalla wi deƴƴu, ngam bojji cafrata mette. Njabel wi, miijam addi ko so ɓinngel am ngel wonnoo ko e ladde he, so cumu ngu tawi ɗum toon, wara ɗum. Nalla wi to ngaari ndi yiita to woɗɗaani. Leydi ndi kala tini ɓinngel Nalla majji. Gooto heen fof woni koye njiilaw to waawi wonde fof. Eyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten hannde no wonde so Allah jaɓi. En puɗɗiima faamde tan aduna o ngaska jamma. En njiɗno Allah oɗo laamɗo keewɗo doole, kala ko ene waɗatnoo e aduna mum ko ma nodda tiimooɓe, e tiimana ɗum geɗe mum fof holno ciforto. Kono en njii nde o waɗatnoo njillu hakkunde makko e ɓiyiiko Nalla Tokosel, o wiino ko jaraani noddude tiimooɓe yo ɓe njah tan. Ko e ndeen yolnde ɓiyiiko Nalla Tokosel majji. En njii kadi nde Nalla Tokosel majji, Nalla wi Mammel yo yaa noddana ɗum Demba Ñalel. Caggal nde ɓe njiili kay, ɓe ndonki yiitude. Yo Mammel noddan mo Demba. En njii nde Mammel yehi, tawi ko Demba cumu e juhi ɗum nder ladde, haa kañum hoore mum maayi toon. Nde noon en nganndi Mammel, hay so baawɗo yiide ceede ne, won ko heddora, o waawaa ɗum yiide taw. Ɗum noon ko ɗo katten, so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.